Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo mawnde 13 siilo hitaande 2023. Ɓataake men khutba cariika taw faati koye wasiya renndo. Musidɓe tedduɓe, kala aljuma eɗen keewi addude ɓatakuuji men ko faati e khutba wasiya. Gooto e men kala ko deftere wonande goɗɗo o, so en njaɓi udditde gite men e haqqillaaji men. Neɗɗo janngata ko e neɗɗo. Ko njanngata e deftere ko woni ko e neɗɗo. Nde tawnoo ko neɗɗo o winndi deftere, o siggi deftere nde ko e makko, walla neɗɗo hono makko. So a yiyata binndi, aɗa yiya neɗɗo. So a yiyata binndi, a yiyata binndi. A waawaa janngu deftere, ko winndaa e nder deftere ko, janngu neɗɗo. So a janngii neɗɗo tan, a waawi deftere. So a janngii neɗɗo tan, a waawi janngude deftere. Eɗen njogiinoo mawɓe men haa hannde, ɓe ngannduɗaa njiyataa hay wow so winndaama, kono ɓe nganndu neɗɗo haa ɓurti. Ɓe mbaawi sifaade neɗɗo, ɓe nganndi neɗɗo, Allah rokki ɓe ɗum. Kadi ɓe nganndi nguurndam aduna. Ɓe nganndi neɗɗo e neɗɗo hono foti waawde wuurdude nguurndam ɗam moƴƴa. Ɗum woni aljanna. Allah yamiri tan ko yo en moƴƴondir. Ko heddi ko pop ko teddungal ngal Allah rokki en. Leydi ndi, leɗɗe ɗe, maaje ɗe, puɗooli ɗi, daabeeje ɗe, ndiwri ndi, cuɗaari ndi, ñaantule ɗe, ñaamde nde, yarde nde, pop ko caggal moƴƴondirde nde. Ɗum tan Allah sohli e men. Heptinam, mi heptin ma, moƴƴanam, mi moƴƴin ma, teddinam, mi teddin ma, yiɗam, mi yin ma. Gasi. Allah yiɗi en. Sabu so en ngoni neɗɗo gooto, en ngoni konngol gootol, Allah tawtat en. So en ngoni neɗɗo gooto, en ngoni yidde wootere, en njiɗondiri e wuro men, en ngoni neɗɗo gooto, ko ñaagiɗen Allah kala en keɓat. Ɓesnguuji men mborjata, ɓesnguuji men mbonata, en peewat. Ɗum jeyi sababu mbiɗen dental ko yurmeende. Ngal dental yurmeende, nganndirta keeweendi, Allah ne yiɗi ɗum. So eɗen njuula, aan almaami, aɗa heɓi haqiiqa. Ngonɗa koye goonga ma de, koye dar tati. Minen min ɗaminiima ko ɗiɗi. Min mbiyama subhanallah, minen fof so min keewi tan, tawtu amen. Tawtu amen, woto serindu. Tawtu amen. Wona. Ɗum waɗi, so tawi gooto e men kala teddini goɗɗo o, ko Allah rokki ɗum ko, a yiɗani ɗum ɗum. Anne ko Allah rokku ma ko, goɗɗo o yiɗanima ɗum, tan en peewi, en dañi aljanna. Ɗum woni deftere, neɗɗo fof yo jannge goɗɗo o. Ko ene yiɗira goɗɗo o. Gooto e men kala yo jannge goɗɗo o, kene nafira goɗɗo o. Gooto e men kala yo jannge goɗɗo o, kene teddinira goɗɗo. Ɗum woni deftere. Ko janngata e defte ko, tindi en, daari en, nanay ma, nanay am, nanay goɗɗo. Sabu deftere yalti ko e neɗɗo. Ɗo Allah subhanahu wa taala wi en, ngannde kam ko adii nde ndewoton kam. Pop koye neɗɗo o woni. To defte to, kaɗa laara tan, aɗa qisto, aɗa jannga, kono nanay ma. Nanay ma, nanay am. Nanay o almaami dariiɗo no khutbino, nanay onon jooɗiiɓe ɓe, enen jooɗiiɓe fof nanay men. Sabu Allah wi, ko kam ɓuri ɓattaade men e ɗaɗol daande men. Ƴeew ɗaɗol daande. Tambingol nguurndam neɗɗo. Allah ɓuri ɓattaade ma e ngol ɗaɗol. Kam sirkilta e nder ma. Ko Allah sirkilta e ma. Allah woni ɓanndu ma. Allah woni foofaandu ma. Ko Allah woni kala ma aan. On Allah gonɗo e nder ma, ko o woni foofaandu ma. Sa motti foofaandu ma tan seeɗa haaɓat. Walla aan mbaɗa tan no comme neɗɗo naatɗo e maayo aɗa yooli ni. No kaaɓirta e fittaandu ma tawa yoolaaki, kono ko noon mbaɗɗa hoore ma tan, miijo ma. Ƴeewa no kaaɓirta walla aɗa laara film. Ndaara neɗɗo yoolo, no ronkiri foofde mo fetto ni, aan guurɗo aɗa ndaara ɗum o, aɗa foofo, ƴeewa aan no mbayata haaɓde ni. Elle ko aan. Jannga ko Allah woni ɗo e ma. So nangi foofan mo ko seeɗa tan gasi. Jannga ɗon Allah. Ko Allah laarata e gite ma. Ko Allah haalata e ma. Ko Allah yahata e ma. Ko Allah dogata e ma. Ko Allah foofata e ma. Kala heen ko dartini a dartoto. Kak, a ɓosata. Ko ɗo Allah wi, ngannde kam ko adii ndewoton kam, anndu hoore ma. Anndu hoore ma, anndu o gonɗo yeeso ma. Njiya Allah jooni jooni e makko. Ngannda holko Allah sohli hakkunde mooɗon. Allah nanay am, Allah nanay ma. Allah gonɗo e am e Allah gonɗo e ma o ko gooto. Ɓayde ko Allah woni am, ko Allah woni e ma, alay sago noon mi yin ma. Ɓayde ko Allah woni toon, ko Allah woni ga ko gooto. A yiɗat kam mi yin ma. Teddinam mi teddin ma. Hormo mi, mi hormo ma. Ngannda ka poofoowo ko mi poofoowo. Kala e min mo foofaano mum dari gasi. Ko ngañɗaami ko fof a gayni. Ko kutiɗaami ko fof a gayni. Ko kutiɗaami ko fof a gayni. Ɓayde ka gasoowo. Gaynan ma ko koɗɗo e ma o, takɗo ma o, biiɗo annda mo. Tene ko oon woni am. Holko dañƴa aɗa ñami? Holko dañƴa haa mbasa anndude mi? Haa mi wasa anndude ma, haa mbasen anndude Allah. Sabu so en ngañondiri, en kutondiri, surtout ko en cuwa anndu Allah, eɗen calligino, eɗen njuula, kono en ngannda Allah. Allah wona funnaange. Allah wona funnaange. Allah woni koye men. Ɗo mbaaweten yiide Allah e ɓerɗe men, njiɗondiren, kormondiren, ngittondiren geɗal. Ngusten pelooje e ñiŋooje. Gooto kala ko waawi waɗa, ko waawa paamanen ɗum. Ngusten pelooje e ñiŋooje. Gooto pop ko waawi waɗa, ko waawa paamanen ɗum. Gasi. Ngusten pelooje e ñiŋooje. Gooto pop ko waawi yo waɗa, teni ko waɗata ko paamanen mo heen. Ni foti. Kala ko waawa, ndentoɗen fawde mo ko teddi. Ndentoɗen ñiŋde mo, mallude mo, waɗde mo ko bonɗo tawa annda ko jogii. Heewɓe hannde mbonnaama, mbiyaama ko bonɓe taw ko moƴƴuɓe. Heewɓe mbiyaama hannde ko joomen juuɗe tiiɗɗe, taw wonaa juuɗe, woni ko ɓe dañata ko heewaani, ko ɓe ndeppisto ko ne heewi. Calɗa yiide ko ɓe ndeppisto ko, sabu awa a jaɓaani anndude mo. A jaɓaani. A anndat ko rondi ko. Nganndanaa ko rondi ko. Keptinanaa ko rondi ko. Nduwanoɗaa mo e donngal makko he. Kaari de ko ndonɗa kon teddi. Aɗa rondi rewɓe, aɗa rondi sukaaɓe, aɗa rondi baabiraaɓe, aɗa rondi kaayiraaɓe, aɗa rondi sehilaaɓe, aɗa rondi hoore ma. Teni kadi a ala meccal, aɗa wadde débrouillé ngam wuurnude ɓe. Paamanaa mo ko rondi ko. Cakkanaa mo peeje heen, nduwanoɗaa mo heen. Taw wona lorde mo heen. Taw wona kadi annen ittude teddeendi ma ndi, pawa ɗum e makko kadi. Allah ne anndo ɗo. Aɗa annda ɗo Allah. Gooto pop ene annda Allah e anndande goɗɗo o. Sa anndani goɗɗo o tan, a heɓtini kaari ganndal mum. A heɓtini mbaawka makko e ganndal makko. A jaɓanii mo heen. O heɓtiniima anne ɗo keedɗa ɗo, o jaɓaniima heen. Tan on nganndi Allah. Nde tawno ko ganndal Allah wonata e men. Ko sifa Allah wonata e men. Ko ɗum yahata e nder men. Kadi ko ɗum nguurɗen. Kaawis ɓurata neɗɗo. Marajal Bahrain, kaawis ɓuraani neɗɗo. Ko kaawis, kono kaawis ɓuraani neɗɗo. Neɗɗo alaa ko ɓuri ɗum wonde kaawis e aduna. Neɗɗo ko kaawis ɓolo, ne haawni. Ko heddi ko Allah tagani ɗum ko neɗɗo o. Mo o teddini o, o honni hakkunde jeeri e waalo o, ko o woni kaawis o. Ko heddi kala ko njiiɗa goɗɗum mbaɗa kaawis haa njejjita neɗɗo o, a annda Allah. Eskey aduna, ndaw kaawisaaji. Kaawis ko aan, ndaar hoore ma, ndaar no mbaɗa, ndaar sifa ma, ndaar ngonka ma, ndaar to jaar jaare ma, iwdi ma, to paaɗa, e no mbaɗa, e to mbattintoɗa, e to ummitoɗa, e janngo holi aan. Geɗe kaawniiɗe. Sa ndaari hanki ma e hannde ma, holi janngo ma? Ma janngu heen ko heewi. A yii hanki ma o, aɗa anndi mo, sabu aɗa siftora mo, aɗa haalta mo, wona jannge makko. Ko njanngata heen ko, ko ɗum rokkan ma hannde ma o moƴƴinde ɗum. Wona e janngo ma o to paaɗa ɗo. Ni foti. Ɗeɗo geɗe ko geɗe jarɗe ɗaccude hakkille, musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi Allah wi ko ngannde kam ko adii nde ndewaton kam. Allah yiɗi tan ko yo en moƴƴondir. Ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam wi ko on mbaawa gooŋɗinde Allah ɗon ɗo gooto e mon kala yiɗaani goɗɗo o hono no yiɗiri hoore mum ni. A waawaa noon yiɗde goɗɗo tawa yiɗaa hoore ma. Sa yiɗaa hoore ma firti ka annda Allah. Sabu ko Allah yiɗ ma tag ma. Ko Allah yiɗ ma tag ma. Allah yiɗ ma teddin ma tag ma. Tottu ma fittaandu. Wuurnu ma e leydi. Honnu ma e dow leydi. Wan ma aan de halfindi leydi. Ko aan remata e mayri. Ko aan yarata e ɗe diƴƴe. Ko aan wuurata e dow leydi ndi. Ko aan waɗɗoto daabeeje ɗe. Ko aan ñaamata teew o. Ko aan yarata ko weli ko. Ko aan haalata. Ko aan tuuyete. Ko aan miijoto. Ko aan ndokkumi haqqille. Ko aan ñaawanmi janngo. Ni foti. Neɗɗo yo ruttin hoore mum e kala saha e hoore mum. Ɗum waɗi noon neɗɗo fof ne foti hasbude hoore mum e kala saha. Neɗɗo pap ne foti hasbude hoore mum e kala saha. Njiɗɗa fof ngona hasbu hoore ma. Nelaaɓe Allah ɓe pap ne kasbanno koye mumen. Hasbude hoore mum e kala saha aɗa foti jooɗaade aan tan e lobbude suudu ma. Aan tan gooto e lobbude suudu ma e kala saha njootoɗa, miccoɗa ngurdam ma seeɗa. Woto micco haa heewa. Sa micci ma heewi tan tampinte. Micco seeɗa e ngurdam ma. Micco heen tan toɓɓe seeɗa. Miccoɗa aan janngo holi aan. Micco seeɗa e ngurdam, artu miccaade seeɗa. Reento tan wiide ñande fof yo mi ɓoɗɗu lacciri haako haa reedu ndu wiya tut. Walla yo mi fii tan hamburger haa reedu ndu wiya tut. Walla ko pizza haa reedu ndu wiya tut. Walla yo mi ataaya tan jamma mo laara télé mboɗo jala mboɗo woni e WhatsApp. Non, saha rutto hoore ma. Teelde hoore ma, yeewde hoore ma, micco seeɗa. Min o, njaafoɗon, e aare nde. E wonno aare ne hamni seeɗa, ñaaga men yaafo en feewi. Micco aan seeɗa. Micco holi aan. Kadi tagi en ahdi ken yarɓe ɗo gorel teyya jooni jooni. Mataw koko circule e meɗen. Micco aan seeɗa. Wona. Ndeeƴa. Ko adduma ko Allah de, ƴeew Allah e manngu mum. Yawaaki ma, famɗinaani ma, hokki ma jinnaaɓe. Ɓeeɗo jinnaaɓe njeyi sababu a ari. Holko adduma? Holko adduma? Wona. Ɓayde Allah wi ko tagraani men so wona hannde ɓen mo. O tagraani men, tagraani yimɓe e jinneeji so wona hannde on. Ɓayde enen ken yimɓe, kaalten ko yimɓe wona. Allah tagraani en so wona hannde ɓen. Dewal Allah noon ko hakkunde men. Ɓayde sen njehi jama juuloyde, ko enen njuuldata. Sen cilmini gooto men fof salminat goɗɗo o, daanodira e goɗɗo o, yiɗodira e goɗɗo o, ɓuucodira e goɗɗo o wona. Galleeji ɗi sen ngarti ko rewɓe e sukaaɓe, ko enen ñaamdata e lahal gootal, ko enen njardata e loonde wootere, ko enen njarata e poti gooto, ko en neɗɗo gooto. Ɗo so boni tan fof boni. Ɗo so boni dewal Allah boni. Ko ɗo mbaawɗen jogaade ɓernde wootere, Allah moƴƴan en. So neɗɗo maayi, yimɓe ceettoto. Allah kay ɓuri anndude ko waɗi. Kono nde tawno Allah ne yiɗi jeyaa mum, Allah ne yiɗi yimɓe ceetto e makko moƴƴere. Hay so bonɗo, ceetto e makko moƴƴere. Ɓe ceetno moƴƴere. Seettu e moƴƴere nde tawno Allah ne yiɗi neɗɗo o, Allah ne yiɗi ɓii Aadama o, Allah ne teddini ɓii Aadama o, ɗum tagi o yiɗi en teddondir. Gooto men fof haala e goɗɗo ko moƴƴi. Ɗum woni dewal Allah. To njeyeɗaa, njeyaami ko wuro kaari en. To njeyeɗaa, njeyaami ko Ndulmaaji Demɓe. Aɗa anndi Keccel Saar? Aha, mboɗo anndi mo. Huu, Keccel Saar, neɗɗo bonɗo o, ko nii wayi, nii wayi, nii. Mi wonaa neɗɗo moƴƴo. So yiɗi mi waasa juulde, so yiɗi mi wacca burlam sanngara, so yiɗi hankadi min mi waɗa ko mbelaami. Mi natti wonde e laawol Allah ngol, sabu mboɗo mi suurta jeyaaɗo Allah. Neɗɗo teddin ɗum, haa teeŋti mo njeydaa e wuro. Aɗa anndi mo, mboɗo anndi mo, ho, neɗɗo moƴƴo. Mo innde mum hannde dowli e wuro ngo. Kaaray Sira moƴƴo, laaɓɗo reedu, teene jontaaɗo, joom miijo moƴƴo, dokkoowo yimɓe haqqillaaji. Ayi, kanko on jogornoɗo haalde o, so ko ko boni o haalano o haytat. So ko ko moƴƴi kadi o haala kadi ngannda goɗɗum ko yiɗi haalde heen ko. Ndeen to ɗen bonnudde neɗɗo. Allah yiɗa neɗɗo bonnite. Ndeen to ɗen bonnidde neɗɗo. Moƴƴinen moni kala. E an to njeyɗa wuro kaari en. Aɗa anndi kaari? Mboɗo, "Ihi, kaari ko caga." O, kono anndi, a anndi. An no mbaɗa inta niveau, ala mo nganndataa so wona Aminata kaari. O, ko huunde nefniinde. Bonnidde neɗɗo ko huunde nefniinde. Aan a timmaani, mi timmaani. Ka tago ko mi tago. Tagɗo en o ko o timmini en, sabu kanko tagi en. O yawaani en, o timmini en. Sabu holɗum o wi gooto mi fof ko yo timmin goɗɗo, suura goɗɗo. Suuram mi suurma. Woto suurtam, suuram. Sa suuri kam ko hoore ma cuurɗa, ko woni am ko pop nanay ma. Kala kene laare am nanay ma. Kala kene aybina mi ne aybin ma. Kala kene hoyna mi ne hoynu ma. Aɗa anndi mboɗo anndi. Ɓayde kala kene hoyna mi ko ɗum hoynan ma. Kala kene soofna mi ko ɗum soofnan ma. Holko dañƴa saka aɗa suurtani? Jiyaaɗo Allah. A suurat jiyaaɗo Allah, Allah suurma. A yiɗat jiyaaɗo Allah, Allah yinma. Ko jiyaaɗo Allah, korɗo Allah. Korɗo Allah o ne, a yiɗan mo tan, Allah yinma. Jiyaaɗo Allah o jiɗa mo, Allah yinma. Koynaaɓe Allah hoynuma, sabu Allah yiɗa jiyaaɓe mum, horɓe mum koyne. Ni foti. Sa yiɗi wonde jiyaaɗo Allah, a jaɓat jiyaaɓe Allah heddiɓe. Sa yiɗi wonde korɗo Allah, a jaɓat horɓe Allah heddiɓe. Kala heen ka jaɓaani ka bonɗo. A wonti rebelle e yeeso Allah. Ɗum woni Qur'aana, ɗum woni sunna, ɗum woni diine. Ko heddi ko, ko hare e dukoli, haa ngañgu heewa. Yimɓe ngaawi hannde leɗɗe ñamako e nder ɓerɗe mumen. Moni kala wonti paalel potros ɓurngel bonde e paalon. Konnguɗi bonɗi, ñaaɗɗi, ƴagguɗi. Ɓerɗe bonɗe, ɓaleeje kurum, jeese niɓɓiɗɗe, kulɓiniiɗe. Moni kala wonti neɗɗo intérêt. Moni fof wonti intérêt, neɗɗo intérêt tan. O rokkiima hannde, alhamdulillah, aɗa wonde e makko. O rokkaanima, a yalte makko. A janngaani hoore ma, a janngaani mo. O rokkiima hannde, aɗa wondi e makko. O rokkaanima tan, janngo a serte makko, a bonni innde makko, a yejjiti pap ko waɗanoma e moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, neɗɗo, kala nde pinɗa subaka, miijo seeɗa goram oɗo darani, oɗo daraniɗo ma. O daraniɗo ma, on ɗo heedan ma, miijo mo. Miijo mo, neldu mo duwaw. Miijo mo, neldu mo duwaw. Won ɗo heedan ma. Soit o heedan ma koye facture ndiyam, walla o heedan ma koye facture courant, walla o heedan ma koye longere, walla o heedan ma koye jam, omo ɗaccu ma aɗa deeƴi. Omo accu ma deeƴi, aɗa deeƴi, o finninani ma. O addanani ma fitina, o addanani ma bone, omo accu ma deeƴi. Kala neɗɗo wonɗo heedan neɗɗo, kala neɗɗo ɗo heedan ma, duwono mo, heptin mo ɗon. Heptin mo ɗon gila omo wuuri, omo laara ma, aɗa laara mo. Hoto accu haa o maaya, mbiya aɗa heptina mo ɗon. Woto accu haa yolnde makko daro, nimsa keptina mo ɗon, firtaani haydara. Allah subhanahu wa taala, sen mantimo, ala ko ɓeydata e laamu makko haydara. So en mantani mo kadi, ala ko ustata e laamu makko haydara. Omo andina men, kanko koɗɗo e men o, kanko Allah subhanahu wa taala koɗɗo e nder men, omo andina men. O wi en, so on jetti kam, on manti kam, mi ɓeydana mon. So on mbaɗani haydara, ala ko ustantami haydara. Neɗɗo ne mo Allah rokki, ene ñammina mon, ne yarna mon, ne holtina mon, ne waɗana mon, walla wonɗo heedani mon. So on jaɓi, on jetti, on mantimo, on dokkimo teddungal e ɓural, o heptini on gila mo wuuri. Son mbaɗaani, kanko ko waɗata ko mon tan waɗa. Ustata hay batte e ngurdam makko. Ko nde tawno ko Allah hoɗe makko. Ko Allah koɗɗo e makko o noon. Ko on Allah haali ɗum wona. Kono sa janngi ɗum e neɗɗo o tan a yiyat Allah. Sa janngata ɗum e neɗɗo a wawa yiya Allah. A wawa yiya Allah. Gite hoore ɗe. Yo Allah rukken gite ɓerɗe ɗe. Ɓura wawde yi ko poɗɗen wuurde ko. Sabu gite men hannde ɗe, ɗe puɗɗe koye men ɗe. Kala ko ɗe nji, ɗe duttinta e ɓerɗe men ko haasidagal. A wawa yi neɗɗo goɗɗo o daña hunde ha beltonoɗamo. Ko añan mo tan. Yo Allah rokki gite ɓernde nde, mbawa yiide ɓernde nde moƴƴa, nduwonoɗamo hen. Voilà, o ɓeydo dañde, daña. Kala neɗɗo daño woni rokkuma, duwonomo. Sabu o kay eɗa andi so dañi ko heewi, a daña ko heewi. Neɗɗo fof daño woni ñamminma, walla ne safruma, walla mo doganta e kala saha. Hay soko bujjoy tan o itta o rokkuma, duwonomo, ɓeydu. Ɓeydu duwonade mo. Uddan mo demuɗe gañguɗe fof ha laaɓa. Kala gummiɗo dariɗo janngo ne aña mo daro, faddo. Sabu so dañi a dañat, so waasi a wasat. Allah koye men woni. Wona dow, wona les, wona hakkunde, wona funnaange, wona suudu Kaaba. Allah hoɗi koye men. Ɓuri ɓattaade men e ɗaɗi daaɗe men. Wona. Wadde koye men o hoɗi. Ɓayde koye men o hoɗi. Ko haali ko pap. O wi koye nder men. Yo en mbaddu ɗum e men. Mantam, yettam, duwonomi. Ɓayde mboɗo waɗa ko moƴƴi. Hay so ko boni ko mbaɗanmi, hay so ko boni mbaɗanmi, woto huɗam. Sa huɗi a ɓeydini kam bone. Sa huɗi a ɓeydi bone. Teni sa huɗi, kuddi ndi ne wawi ruttade ma. Sabu ko enen gondi, enen koddi. Sa huɗi kam, naate am, bonni kam, mboɗo wawi bonnande ma, mboɗo wawi warde ma, walla wara ɓiye, walla wara joom suudu ma, walla mi posna mon, walla wara jawdi mon ha laaɓa, walla mi wujja mon, walla mi duppa galle mon. Wona. Ɓayde ko enen koddi, ko heɓi mi heɓete. Bone ficcalaaji. So cum waɗi, en ñippoyat. So neɗɗo maayi, en ngubboyat. So en ngubban, en fof en maayi luuɓol. Wona. Ndeke ko enen ndendi kala. Ɓayde ko enen ndendi. So mi boniraama tan a bonirte. Ɗum noon, yo jam yaaru yeeso. Toɓɓere khutba nde njiɗɗen uddirde khutba men. En kaali nde kono en kalta tan, tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, askal yo wattu naftude en. Askal wona sadak. Askal jeyda e sadak. Ɗum ɗo ko Allah yamiri yo itte nafta on. Askal hande foti ko naftude. Laamu leydi Mauritanie nan dari hen darde mawde. Leyɗele arabeɓe ɗe, ɓe mbaɗi hen golle mawɗe. Jogii ko baytal maaluji mawɗi, cuuɗi mawɗi, taw ko bankaji mawɗi, taw ko askal. Askal fotani wonde tan mi aski, mi itti million, mi neldi wuro amen, goto fof heeɓi bujjoy, ɓe heeɓi noga, hay tous nafata yimɓe. Soodi potil Nescafé, pakkitel sukara gasi, yo Allah waɗi ma barke. Ala. Foti ko naftude. So tawi a itti million ngaji 4, ɗiɗo hen no poti ko soodde engrais, sooda engrais. Gadda pecca e wuro ngo, remoɓe fof keɓa. Keɓa engrais. Wona. Walla mbaɗa ngesa moƴƴa, mawba, taw ko lijumaji ndemete hen, rewɓe wuro ngo fof ndema hen. Goto fof andi ko yiɗi wadde hen, so follere mum, so haako mum, so gawƴe mum, so piice mum, goto fof andi ko yiɗi wadde hen, wona. Waɗa hen. Walla mballaɓe, mbaɗa poulailler mawɗo, poulailler askal. Kene wona hedde sukaaɓe 10 ngolla hen. Wona firgoji mawɗi mbaɗe hen. So gerte ne yaha dañi 2 kilos kirse loowe hen. Yimɓe ne cooda ne ñaama. Ɓe ne nguura hen. Wona askal ngal nana jibinana, heddiɓe ne nguura hen. Wona ɗum ko addi ko faabade miskineɓe. Ɓayde ari ko faabade miskineɓe. Mballen miskineɓe no nguurdi hen ha kañumen en ngiway basal. Kono wona tan yo basal diiño. Ne diiñi tan. Hein? Ne diiñi tan. Alɗuɓe ne ngalɗi, miskineɓe ne ngoni miskineɓe. Ten Allah wi ko onon alɗuɓe, ngitte mballe miskineɓe. Hay soko miskino goto, walla ɗum. A itti million ŋaji 4, tottu mo gooto, kanko gooto, yo sood oto. O watta waɗde transport. Goo wo dañat emprunté. Ɗiɗi wo jolnat yimɓe omo nawa ɗumen. O waawana galle makko, o waawana ɓesngu makko. O rokka dépense. Wona a change nguurndam makko. Neɗɗo fof ƴeew change nguurndam neɗɗo goɗɗo. Aɗa waawi change nguurndam neɗɗo e nder seconde gooto. O nani wala ɗo hoɗi, wala galle, wala comci moƴƴi, wala dépense, wala haydara. Aɗa waawi change nguurndam makko e nder seconde gooto, aan joom, aan galo o. Subaka gooto aɗa waawi nawde mo jeere, o daña comci ha heewa, o daña paɗe moƴƴe, o daña galle moƴƴo, o daña oto moƴƴo, o daña nguurndam moƴƴam jooni jooni tan, jooni jooni aɗa waawi waɗde ɗum. Aɗa waawi taw haydara ko bonnantuma. Ɗum noon neɗɗo fof yo change nguurndam neɗɗo gooto, yaltin neɗɗo e baasal tan. E ñande fof aɗa awoya, aɗa awa, aɗa adda liɗɗi, aɗa rokka mo liingel, janngin mo no awirte. Wona ɓayde aɗa jogii, aɗa waawi, walluma hanti o watta dañande hoore makko. So ɓooyi kanko ne o watta wallu goɗɗo, haa goɗɗo daña. Ɗum woni Allah. Wona ɗum woni ta'awanu, mballondire hakkunde mooɗon. Allah kala ko haali koye men, aljanna koye men, jeynge koye men, cellal koye men, rafi koye men, dañal koye men, baasal koye men. Allah rokkata. Allah wi ko en dokkondir hakkunde men. Ko Allah woni e nder men. So mi wi Allah rokkata, ko Allah woni e nder men. Allah gonɗo o gooto mo ndeweten, gonɗo e nder men o, ɓayde o mona e nder men, o yamiri yo en dokkondir hakkunde men. Yo en mballondir, wallam. Allah kay yamiri hankadi ni, qudiyal amr, Allah gasi, Allah yamiri, Allah gayni haal. Hoddiro Allah yani koye ma aan nde o wi wallu o, wallu mo. Aɗa jogii wallu mo, annen sa wallaama tinno darnu koyɗe haa mbatta wallude wona. Jooni jooni ɓe ceera e caɗeele. Ni foti. Ene weeɓi faamde. Kono noon, gooto yo jogo ginol tan, no welda fof yiilira. No welda fof yiilira. No welda fof yiilira. Ko huunde hulɓiniinde. Yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe, Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. So Allahu Laamɗo haaji en mbino nde ɗo yontere, nde ngonɗen e dow mum, gasoore hannde nde en dañata no arde. Kono sikke alaa en ngare mayre, ngam jeewte meɗen ɗe mbatten ko haa hirjina men, findina men, ɓattondira men, rokka men haqqillaaji. Kono min kaaloowo, onon heɗiiɓe ɓe ɓuri mi anndude ko kaalanmi ko. Kadi ko onon ngoni seernaaɓam, ko onon ndaɗimi heen e kala fannu. Ɗum noon fof ko wallondirde en tan, haa haqqillaaji men ɗi cuɗo, ɓalli men ɗi cuɗo, galleeji men ɗi cuɗo, cuɗoɗen, enen kala ngonen e jam. Allah walla en, inchallah. So haaji Joomiraaɗo, yontere faande en dañata arde buuɗal yurmeende. En dañata arde buuɗal yurmeende yontere faande, inchallah, so haaji Joomiraaɗo. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake men khutba wasiya. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.